and then play Monsieur Agibu Soumaré parce que bidon ko la partialité kaltu ngadu won hande der kala ñagi na ko election ngadu benen besé mi ngari namda dem hande hol mi djuma election paado et hol conseil ma et jeunesse pour election paado assalamu alaykum hamdouji assalamu alaykum assalamu kada pose kam question mo ngi ndum poser boy le wonno o yidi may be carte fu baye buri kala jiddo wuro ngo den monsieur le maire yidi pour yidi parce que ko woni le premier magistrat de la ville hande hadi jang donc non mi le mi jitto ngo den dum wadi o mo wasi min minen sayi haye panelaji he min kalta min jabuta ko min luddita ko kanko wi min deje ko mbawmi wiyede fof e ko mbawdon wiyede fof muñe won hay goto jabu won hay goto habbe won hay goto dubbe mi yamirani ba non ko kanko woni general amen o yamirani dum don donc min en ko tan min bawa rew beli ñangi non kanel naabe enen dendi jamaaji dendi jumaaji dendi bamude ubbita mayde ñamda yewsit dum do ko ñalawma goto tan ñalawma benni yoto bindirane jam tawa sa yindire bande on kutundirta sa yindire gidi on kutundirta surtout non onon jeunesse minen kam commune mawbe min gandi min cipirta min kabeta kon onon sukaabe amen be amin badior wo hay go xabe wal hay go dub yo allah hokku en yettade jidden yettade ko allah andi ko moje meden yo allah wadan min ko allah andi manan didor non ko jogori mojjude wure yako yo allah wadan min wadana juldu ko yo wadan min taw assalamu alaykum kadi ko avant d'abord mo nodde erango yo kanel labe ngartir hakkillaaji mumen jiide yumma jiide baba ndenduden ko kanel ene fof jiiden ko kanel yo few sin taw yen dokki neddo kanel o fewnaani kanel en jiidi kadi sanjuri kanel o fewani il faut ko changer mo ngadden pewno kadi bural woni ko Allah kono den jigi espoir so Allah jabi baade ko changement biiden adversaire men ko wonnobe do be pewnaani donc mo do wi kala kebdo merindi yo artiri hakkille mum anda jogonto ko bibe kanel na fof anda jogonto ko kanel na fof kadi yo wat hakkille kadi e kanel naabe fewno wuro ngoni yimbe jidiri fewno wuro ngoni parce que ardinama wonare buri yimbe be ko yimbe be dokuma carte mum men biya fewno dum wuro ngo donc sa tutan wuro ngo ya liggudum dum fur yettado e min goyto kadi sa yimbe fof bojiri kewi sukabe liggiaji manki wuro ngo en manki yade parce que ligaka yimbe wi kala gondo maire e godo wuro garo yo andu wuro ngo hankadi tolnima do ganduda sa gollan tan ka gittereedo goddo watte minen de kala momin jaaji so min jaade ma gollani min gittere so min bayitine ma gile mairie gasani min gittere so mairie gasi non min bayitine so gasi non min jaat min paate goddo min jaa momin keptine bidu kanel naaji gol kono bidu kanel naaji fodo gonda artir hakkille ma gandan ko kanel imminen ko kanel junjun wonen donc kebdo kanel fo yo tinno liggo kanel rewbe ne tampi worbe ne tampi suka be mballaka mbale wuro gon wad avancer hare ala duko ala malli ngala kono yo yimbe kal tiadele kanel sa wadama mer a wiya ko ya wadde posement beda ko ya fewnu wuro ngo ya liggo jereji yo nan gardienji hopitaluji yo nan gardienji sukabe yo njien koyo men rewbe yo njien koyo men mbele wuro ngo ne bamto kadi enen jogibe candidataji be ngartiren hakkillaaji men ken bibe kanel naabe ngartiren hakkillaaji men woto pindiren woto malondiren mo allah hokkano wadi dum gayni ken ganda kala bawde jogade wuro ngo yo allah hokkuma mojjinde dum mojjina don dum kam so mbedi gayna kadi mami artema kon non kadi sene gasa kadi yara ko minen jogi wuro ngo kadi min mojjina dum mi weltani mon onone animateur mon mo jogi don hande micro-trottoir kanel on dokki geste ne wannon kon sukabe daribi donc non ko yimbe be fo dendata mbawa ligade wuro ngo wada avance kanel en jidden hande do yo burdon mbatten hakkillaaji hande won wuro legal nan do e wuro he sa yiron a yiran hay lampo ngoro ko wayno woynu pari tiagal tiangol sa fay bangi gurel ful a yiran lampaaji gurel ful be ngel ga a yiran e pourtant lampaaji nan do piron e mbadere mbela fof ha e min jetta vraiment jogibe juri mo en mbade kanel taw gona mairie be bene min jarno dumen e min biya non kadi kala jogordo wondo maire yo tinno e kanel tinno e sukabe kanel la tinno e population kanel allah jaramo jaram dum won ko jinnomi halde merci beaucoup il faut ko yettude allah en laadum e cheikh na amad tidiane julde mohammed rasulullah sallallahu alaihi wasallam yo welade allah woné men enen fof yidbe diine be e halifaabe diine be e yidbe wuro ngo e yidbe dendangal bibbe julbe ngona julbe bibbe julbe dañano liguri miskineebe dañano liguri bandiraabe dañano liguri taw kat en yaade cielal min jidi ha hollude on kanel enen fof ndendi kala ko buru mojjude e meden ko allah andi ko buru mojjude meden yo allah wadane ndum so wadani en ndum kat yo won nafoore juuta allah hokku gor fof ko yidi ko hokku gor fof kadi ko nafar ndum taw kadi ko ɓeydi koko ɓoydi faade e diine mum
neddo kala ko gonda e aduna tawi diine ma feban ko heddi ko aduna aduna non tinundiren nangundiren njurmundiren gonen neddo goto ganden en fo ken bibbi yum ko hawatan e adama kala danjo e aduna hay so tawi on jidani jijam yin mo jidira mo sibu allah e sibu nelaadal sallallahu alaihi wasallam tir mer kanel min jidi ko beydare kanel e nafore kanel e bibbe kanel nabe e ko tari kanel nabe fuf tina kanel woni kanel sabu kanel hande o mo jogi cadreaji ganda horema gittoji en e cadele hono non ko matino den ko men surtout jeunesse mbode wasi jeunesse yobe ngop yidde jawdi kalis kalis hay hunde nafra nafata neddo ko danji do ligida nafa jinnabe ma ardi sa danyi ko jidda ko nafa jinnabe ma nafa kala juldu gondo hen e takkido ma hen jidda ko jiddida ko jidda yimbe ko jiddida dum non gorfo jidda yo Allah hokkudum liggey yo Allah bamtu kanel e diwan kanel fof ko don tammi jinno haade wassalam futur mer kanel min jidi waya ko sanzana min kanel amin tampi enen kanel na min tampi surtout minen hodbe legal do min gala kura minen kura gala men so don ciftar nyande mi halni minen baden ko amin kura me heddi be mbawa be gala depuis lor ha joni gala kura ko ngon tan ko ni be amin tampi no fi la deuxième fois jerende kadi wada changement jerende ende tuni ende saltide kadi ko ende faadi dal ende musse ende met sartaje ortoji fuf nen pawndir min jitt tan dal ko wuro ngo change parce que vraiment amin tampi han minen yeyo be amin tampi minen jodi be wuro be kadi aussi amin tampi amin jidi wuro ngo wada changement hankadi minen ligrobe do jerbe so na modo yo jogor jam baadu gañade fuf gilel no amin basiyobe min jida firina min jida gulali yeb ngore jam cete do jam baadu jogade fof wiyan kaari baadu jogade fof yo jogor jam teppirono min jernde jera men do hay dusuj min gala min gala baadu jogade fof yo tinno teppiro jernde wala min hen min biyani non ko ni mala ko ni sona ko dum non kadi ko jere min goni ko min fof ko min yimbe wuro min dendi wuro ngo min en jeyita wuro ngo kadi ko min wotobe no ngotirtini kadi minen min ngotir tan ko jidi ko neddo gaño so gañi man jogono min wuro ngo fenan min leyndi e wuro ngo sona yo fewni kala man fewni jernde min tagal la tagal mu kala mo fewnta no min dañani mo haaju bo minen kol baaro jogani meere ndi min jidi ko peno leyndi topito leyndi surtout minen sohab jagartaji be hamin tampi no hanirni min ngala laabi laaba men mojjani fo mojjani e min ñaagi Allah kanel wada changement mojjo yaade mouvement mojjo yaade jeunesse mojjo yaade wase yaadude fitina kanel ko enen jeey enen dendi hay goor wata haange changement biiden to jiyen do wuro ngo faadi jiddan yo ngo yaaj goor fo heb fodde mum won yejjitaabe wuro he min heen jaami hay kura mi ngala kanel non wana tam bangi goor kanel porto foti wande galleji nena cinciya wuro ngo nena yaare yaso ndiyam e kura foti fodo dum dum non kanel naabe yo gandu dum wat kaange wat njabe sodede wat njaben heedude ha cioden nyalawmo gotor sode hen ken nyaamobe ken yarobe hakkillaaji mon onon non kala gondo mer yo Allah rokku dum no jodiri kono mbatte hakkillaaji mon e jom sartajan ko jom galleejan jom besngujan jom puccen ko nyamminobe hay goten wana salte tinno don yaamen mbatton yaamen hakkillaaji njoba juuti 3000 lewru a itana fadde ma ado hudaade jette ey ko yettral tan en fof yen gandu en fof jidi moy baba en fof ken kanel nabe eda nyaaga moni kala yo won to woni do me kadi yo wotta gille e bandumo e goddo hono mo kadi kalbaawdo jitti wurngo kalmo alla newnan jitti wurngo enen fof yen dendu bade soutenir ballen dum no fewnir wurngo parce que so goto goto wawa jogari wuro ko equipe wuro e jogorum equipe municipal ma yaade disundiral ma yaade peje kalken mer kanyum Allah hokki mo Allah newnan yo won mero so newni nimu conseil jawu tondi kalko mo wada o disindire ko e conseil di kalko mo wada disindire chef de quartier di kalko mo wada o noddi jeunesse o halde mum dum do wala kalko wada ne budget wala e to furfaddo o nodda wabbe concerné be o halde mum en ko ni furwade e no khanirni kadi so en nyaaga kadi kalmo Allah hokki yo kadi so budget ji ngoraama yo rewndo refurimdo wa ñi ngi sant rek mbolem kifi nek mom mi ngi fi di liggey ak ki ñëwitit na liggey rek wa bu bëggé nit ñi fal ko ak de benen pi bi na liggey rek dekk bi nak liggey mom xaaliss mom du dañuy yëkëti xaaliss di la ko jox xaaliss nit mo koy liggey wa mais nak ñun étranger lan mais nak ku nekk sa dekk dekk bo nekk ñi fi dekk may la jamm
hein am nga droit wax hein ndax ñun buñ fi amuton jamm duñ jël micro di wax voilà hein mais ginaaw may ngeen fi jamm nak mbolem ni ngeen bëgg ci dëkk bi rek yalla na leen ko yalla def ken nak maire bi fi toge na liggéey dëkk bi ndax mom la jeune yi soxla soxlaatun paay même yalla sax soxluul borom deret bu dé xalé bi ndaw bi juddu nak yow mi di liggéey ci état bo amé 60 ans retraité nga kon ni yalla bo magé retraité nga dé jeune yi nak ñoom nañ djublu ci diiné l'islam buñ bëggé dëkk bi avancer dañuy djublu ci diiné l'islam ndax fi dëkk dañ né dara amul fi loolu yalla waaw yalla rek mo fi nekk waaw ndax ba yonent yalla muhammad di def tajlid nan kuntu ken san lam uraf nekk na ci ndamb bo xé ni kenn xamuma légui yonent bi def tajlid mbolém nit ki ko gis sa morom nit bo gis rek jappé ko muy yow ndax nit ki mim aram del mim del yow yaay jëm yonent yalla muhammad haqiqatan kon nak nit ñi buñu jappalanté non rek mbolém ko fi togit da na leen ligéel dëkk bi insha allah mbolém nu ngeen ci bëgg seen ciakoteef rek yalla na leen ko yalla defal ci katnu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw